caggal yettude Allah julde nela sallallahu alaihi wasallam min calmini on min juurima on kadi humnude aadi hakkunde meɗen woni quelque min de la santé hande noon ene gandi kala biiɗo docteur Sow haalata ɗum ko médecine traditionnel woni safaru ganni hande kadi gadduɗen kadi ko leggal ɓurgal andede kadi e leɗɗe meɗen leggal ngal ganduɗa yimɓe ne gowi ɗum ene kutoro ɗum kono noon won sekkireji gonɗi hen e ley yimɓe en manki ɗum andude woni holɗum ko mbiyeten dene ko dene noon enen en ganduɗen hen tan so tawi juumani kay ganduɗen hen tan bon enen kam dene ganduɗen tan ko dene boɗeje ɗe ɗe ganduɗa hoorema ne gueeɓe ene ñamede kono noon ko dene ne kewi façon ngaji wodi dene daneje en hay buudi en ko nandi en kono hande kalten ko dene boɗeje ñamateɗe ɗe hen ɗo joni noon ɗaɗol dende so tawi a ƴeewi ko debbo fof mo ganduɗa hoorema ko biyaɗo wonde so sowima seeɗa tan ene rufa so sowima seeɗa tan rendu heɓu bonde so dañanama hen ko ganduɗa hoorema ene wawi waddemo comme no zaru lowol ni o andama ɗo hande woni reedu o haɓɓi ɗum haw jibini hangadine hay tani ko wonta waɗa avortement ko denorol woni ko ganduɗa hoorema lekki jawki addude so tawi hande aɗa jogui ɗo hande biri goto a faami de ko fobre denorol woni ko ganduɗa hoorema ene yaawi addandema daña biri goɗɗo eyyi kono heddi foof kadi ko andude ñalawmaji ɗi hewɓe kadi mbiyami yomi haal ñalawmaji yomi haalno waɗi non ene woodi hen gueɗe aɗa wawi haalande yimɓe ganda nafoore leɗɗe ɗe mais kadi wona ko anda foof kadi tottirede direct so tawi en gimmima hen en gaari e baram lefi denorol ceerno dukki en ɓe jaafo won ayeji gonɗi e alqur'ana ko wayno ko so tawi a yeehi ɗa en no wiyeten ni sourate al imran aya biyeteɗo zoyin linnas ubbu sahwat o so tawi ene windama hen a ƴeewi duuɓi ma no poti so duuɓi nogas ɗum joguiɗa ƴeewi baram lefi nogas baram lefi fof a waɗi feere ha windi hen so tawi aɗa loro ɗum kadi ko kala to gonnoɗa hikka mo wuuri a dublorto ɗon ɗum noon ɗum ko denorol en yawren ɗum so tawi noon en gaari ha joni ɓiɗɗo o woni renere nde joni gueɗe ma fof ne kaali aɗa woni tan e suudu aɗa yiya damal kono ay ronki andude holto jaltirta ɗo joni noon woni ka kumaɗo ka kaɓɓaɗo ko ligguiyaji ko dabaruji eko nandi hen so tawi woni a ƴetti renere nde tan ñande talata ganduɗa hoorema ne wiye guirlaɓe laaɓani ɗo woni hankkadine guirlaɓe laaɓani woni a soynima neɗɗo monata ko debbo walla ko gorko kono andama ko ɗon wiyete guirlaɓe laaɓani a ƴetti renere nde tan a fuusi ɗum ko kala ko sindino e ma ko fate ligguiyaji en dabaruji en ko fate ɗen gueɗe a serti hen ɗum ɗon joni ko secret mo ganduɗa yimɓe en ɓuri andine ɗum so tawi woni ko galuɗe ɗe woni ɓiɓɓe ɗe so tawi a ƴetti hen hande so galle ma reeɗo so batima mum a waɗi feere ha ganduɗa hoorema exemple so tawi joni woni a calculi duuɓi ma an joom galle o walla an mahowo so duuɓi sappo so duuɓi nogas a waɗi feere ɗen poɗɗe kadi haade ko a gubbama ɗon ko sahande nde mahre nde ko ndeɗon huɓere anduɓe hewɓe kadi mbi wonde soye galle soye huɓere e jasɗo jibinta he ɗon zina watta he ɗon kadi yafus jibinta he ɗon ko kadi kala liggey mbaɗa ɗon ko ɗen poɗɗe mbaɗa feere a bona après kadi so tawi kadi a ƴeewi kadi ha joni woni e neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko gonɗo e moyen no wiyete e rendo poɗodiral comme hande ko yimɓe hande ji a wona journaliste o wona journaliste au lieu yimɓe kawra kono ala mon men fof wonata ko waɗi kirte goɗɗo walla mon men fof yiiɗa ganduɗa hoorema ko ene bonnana goɗɗo ko poɗɗe ɗe kadi so tawi tan kadi poɗɗe jeeɗiɗi ha poɗɗe nogas go so tawi tan en lutti wonde maɗa an andi no wonirta ma soit kaɓɓa ɗum mbaɗa e poche ma soit mbaɗa ɗum lohol walla kam kala tan no mbawɗa waɗir ɗum kam ko kala mo mbaddata ko comme genre concurrence pour toujours an tan wonata ɗum yesso ko kadi hayso kañum ɓuurma
gandal ɓurma moyen ɓurma goɗɗum min hannde mboɗo wawi taw an ɓuuri ham gandal ɓuuri ham fof no pamirta joni mi wanma critiqué a famide ko kon noon pour toujours min gandalam e andedemi e ɗum ɗo feeñata voilà ɗum waɗi noon hannde gaddunɗen ko valeur denirol eɗen gowi ɗum eɗen gandi ɗum kono noon andude kadi ko sirluji gonɗi hen ɗi ene heddi kadi gueɗe kewɗe en soome e leɗɗe he comme no mbiyat ɗum comme wona émission RN e ko nandi hen ɗum tagui en jubbade hen tan seeɗa comme ça yimɓe mbawa wattude haqqillaji e leɗɗe meɗen so Allah jaaɓi ko lekki par lekki mami jooɗo mi haala noon lekki par lekki fof ni nafa naggam e naggam inchallahu rabbi ko guiɗo moon sehil moon docteur Sow mo Kanel ha joni kadi mi sifti noon numéro jamen ko 77 882 51 25 walla 00 337 44 17 70 min calmini min juuri moon ha prochaine inchallah.